Salam alaikum bandirabe hitti yanko be yebi yanko be ayaw pindi tv bismillah man rubindu jaynde le modon weltare min dañe huccite modon odo subaka altine hande ko wiron tan yo allah wadanen jam onon fulful defo fullabe lamdam dum non goto fo salminama inde kono on manama jettode seren be men jijita ka helal goto salminama jurama bertama juude nyaaga duwa wi koy senegal aduno fa odo refi wawa runtade amen dum non no subaka fo ko bani mon defa aissata ndjay non on choyna ki do banam gorko amadou musa non ko non jidon do ko musa nya bismillahirrahman assalamu alaikum aissat ndjay mi salminima salmini bandirabe yewi en kobe ayaw habirde pindi tv no mbirrani be choyna do amadou musa kono kadi be choyni do ko almudou mako woni musa nya almudou wala professeur almudou mako musa musa min ko professeur mban mami de ado way wonde kam almudou amadou musa sabu min koy almu be ndeya kono an kam min ban mami ko professeur e moji e wadde awru musa aide hande kam ma yone amadou musa nya hande ko no journaux di ndawri hewje majji ngarti el khali di ganduda ko covid-19 laygol mum e ganduda kadi el khali leedele ko dum wadata sikombe le pays en ce moment e ngarti kadi el khali nguykaaji ko wayno kadi wargoji kontindi kadi laydele der leedi sene non tigi wadde jaynde quotidien udditi dama ngudde tren jaynde le quotidien ndedon kadi finiri ko al khali keso mo ganduda ko to e der Touba ko ganduda kay ko kantorde wala mbien ko kure kewde jagga ton so jibama non ma aboy temadere arma jeggaton e der godon wuro Touba be kolliti non odon non jeggirado didon trafika odon trafika jeggirado non dedo kure o mon hande wada garda bi mo fawajungo o jaynde vox populi rewi hen jaynde vox populi den kadi arti koy on al khali arsenal kay jeggado to Touba ena wayno kay yebe en jaynde en kobe be vox populi be di ma kadi yanyade on al khali be bi odon lonnon ena wadi kina tolno e capan jeedi de go taw ko fizi taw kay ko nogase go ko pistol les artisanaux ena wayno kay taw ko 807 dum non ko munition be kolli non manam be ngarti odon trafiquant taw kay ko soodi inde makko be badi ko ST be bi kay yo on muna jaga toto police mo ngonduda illegal bi tegal ko madiana ko jaynde l'observateur dawri hande l'observateur jaynde fitir medjande article koy al khali le al khali copreje de ganda ko force covid-19 al khali copreje badano de fade haptorade rafi coronavirus be kollini non ko be kolliti non ko temede nay e capan nay nay milliard e copreje men cefa be badi non ko natal garga gordo kalfinado bon woni abdoulaye dawri diallo gorko mo boko jallube ko wana dum ko e natal abdoulaye diouf sar jagordo kalfinado cellal e der leydi ndi be liti non holto didon ko pe holto dedon ko pereji dewi artude kay e al khali dedon ko pereji yaynde le soleil Le soleil ari koy natal horede leydi ndi woni lamtoro bourguede Macky Sall e hollide kay wonde déclaration patrimoine on mo jimno faade jagorde leydi ndi e claroji non di ganduda ko Aliou Fall kanyum kay wadi dum holliti non no président e président de la République woni kanko Macky Sall e woni jagorde kay men kay ngodo ngalay o don déclaration patrimoine mo Macky Sall halno sabu benon jagorde e kanko horede leydi ndi be mbadi dum déjà jaynde las ko dawri Las ari koy natal aye bun malik diop on secrétaire général mo site juste et souleyman teliko en wayno non ko hala ha joni woni don en wayno kay mbellama ala hakunde bedon ha joni magistraji et greffierji kay be mbike ko kuto o tira ha joni kay be pamundira la ronka ma dañede hakunde site juste et onon na jagorro kalfinado al khali nyawoji te galas ko jaynde libération jaynde libération ko al khali igeo et on alide aidar on kalfinodo gonnodo jagorro kal tarindi on wayno kay ko tema dere capande joyi million e coprene men sefa badeno de fade kay societe makko bitede oceanum on societe mo ardino en wayno kay hol ko labane on hala hali sabi igeo kay wadi mo interroger en wayno ali aidar dari ma yesu mabbe ngam hollide en coprene ala fof ko rewna kay mum lawol jaynde enquête ko loski jaynde enquête ari koy al khali le notaire ina wayno kay ko goddo kay ardi ndedon fedde wala mbien no ngudon gomu on kay tiagal kay gitagol aissata sow badian ina wayno joni kay ari ko aliou noka e khorejo ganduda le notaire du senegal woni non no nyanyere kanko aissata sow badian o holliti non ko fenande balere kurum e gitagol makko jaynde stade stade
finiri koy natal gorko mo Saint Louis woni Ismail Sarr au cours du derby d'Angleterre on e wayno kay ko hal hali mawdo mo gonduda kay wadi titone mawdi sabu saha kanko Ismail Sarr be kuliti non kambe jeynden ko be stade kolobaji kewri nenan dewi tiagal mako ko wayno Liverpool e Manchester United be kali kadi wonde so tawi kanko tawi Sadio Mane to Liverpool ma won kay diwo mo gonduda ko ma yotto en wayno Gary Neville o kay gono Manchester United o holliti Ismail Sarr ko talamo ganduda Manchester United en sohli dum e saha sabu ko ailier modjo e on tuma be ngarti kadi e Al Khali Demba Ba e histoire Basak Sehir tonto Turki mo gonduda ko deuxième titre mo championnat ko kambe kay yetti dum e Al Khali Lionel Messi hay so tawi FC Barcelone hebani fartangi yettude odon non Liga en wayno kay Messi kanyum woni lebbipi wala mbien hebi pichichi mo record des passeurs et record kadi des meilleurs buteurs de la Liga non tigi amou Musa merima ala ni pular wi ngoko buri dabara min ma mi ma hande mayone mayone amadou tokara baba ko jaynde stade uddi damal uddi ten ko de bore wonde woni bangal gal ganduda ko kanyum woni bangal fedi ver wala mbien gede rendo non Musa hande yihi ko tutu ganda kanyum woni keur masar e ko kewiton gandani hawni de do balde fo ko wayni ene hale e revue de presse war ngoli ganda hewi o do ne ko biddo gorko mo gandani wi Abdullah Hatijan wara do do ganda kanyum woni keur masar ko waddani Haidara galle mudum ha gayni wedda e poubel mbalit dum non Moussa Amadou wadbe dum be suwata wu andede ay mi article Amadou wadbe dum be suwata wu yitede kono enquête uditama ko enquête uditama ene wayno so tawi to neddo yara ha etta yobo fitano neddo hono mum ko wasde jogade arrière pensée ko wasde miyari kadi kanyum ko tagoru huccitinde won non hol yimbe ganduda ay huccide e namiri wala mbien e mumanteri hirsu dum be bawa huccita non ko jogi demgal ko jogi hakile ko jogi leñol ko jogi kede fami wala sahaji ni ko jogi ganduda bibbe e besgu badado yakar ya njoboda fitan don tan ko musi misiku no way sifrade fof neddo kal ko way wadde me aduna wadde mo dum ko dernier solution war ngo huccide inama ade yodum labi ha parakade werlo dum e der malik donc woni goddum yodani to alla yodani to leñol c'est que bon voilà bardo neddo mom enkadi ne allori moy bakuruji makko donc no andube bi senegal mom ene yaha ene beede wadde deborde sabu sendari rek 2020 o do mo gonden alla yonter ne ganduda jaynde ji ngarani taw kay ngardani kede e natal goto taw ko debbo barado wala ko sutey gorko barado e ngani kam bonande de ala leñol wala ne mbiende de ala to ne bayri wona to rewbe wona to warbe donc na ko ni so natani en waawi nawde leendi to ganduda hay goro en jida tan jetto non tigi Musa te adandi confinement woni won ko usuna hen ko heewi ko ganda kanyum wonno couvre feu dum non ganda jammaaji di hay goto yaltata dum don usino ko hewi ko ganda koy bangal bandiyagal wala mbien wat boniyan ko ben e der leydi ndi dum non gila ko dum do itta ha joni yewtindama war ngoli di ko artista bo gelle deni joni journoji a yurni tago dum tawa yani barado wala habannobe barondiri wala ko way non dum non ayi rafi wonani der leydi ndi kono wayno yimbe be ngodja ka dum ha joni ngodja ko waddede wala warde wala ko way non warbe mo be mbele ko andube mo ko Allah tan andi ko agresseuruji Allah tan andi kono ko heewi hena Musa war ngoli so tay dañi tan so jewtinda ma ha der tawata ko bardo wo ine andi mo wari wo dum don ine hawni hande der leydi ndi kono tawde enquête udditama ko wawi hen wonde fo ma ande ma taw e do balde garoji futan ko nyaagaade yo Allah weñnu be be ganda kambe badi deedo gede bonde Musa ena wayno ko non tigi sabo halido al hali couvre fo nde wonno nde arno nde wala mbi nde wonno nde ala war ngoli teskari te man fof kadi hisino denni jodi mum no feewi sababu non e teggidgul eden poule e den pellite jettonode sabi ma kadi beedon wad bunen ko be ngarti parce que sa ndari jaynde jin minni do ngarti mbima ko laxe di mal ha joni kadi beedon agresser be tellir hima kadi e wad
wadde gede kantorere wala mbiyen gede bonde do en der lamor gongo min sikuran so dum non gal don kulal opponoma tade tan o refire yaltane leydi senegal so opponoma tade koy julde taske faya en wayno tan hewbe ma ndat hen wala mbiyen hewbe ma ciure hen wala gal don kulal oppe don gam ganduda rek yo leydi senegal woné jam wala yo woné dere bon ko wargo ji pudirima te de couvre fo wonno de alha hay goto teskay nguy kay gor kay teskay wargo donc nok so yi hani enen mbiye couvre fo holto henno so opponoma kadi alata bon nata bon ko non tan non ci gamou Moussa sona job job be CC be ganda so hiri jitta ko yaltude ene jiloyo kaka janane ko be dal ko fofo tampino kono ko do min kadata rubindu jaynde le modon o do subaka hande altine tutude won adi jango on ko bani monde bo aissata ndjay wonno e banum goto Moussa nya to kara babam adum non hedan noné bangal camera ko ndey Fatou Massale e tawto rede Amadou Moussa an